Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en gatti kadi e windande men hande. No mbiɗomo no to mbimi on ko jangde, ko jangete ko heewani, ko teskuyowo tan an jangowo jogotoɗa, teskuya wallanma an jangowo. Ko jangete ko heewani, ɗum saabi noon jin warande on ɗum alkulal jawon famde tawon tampani joni noon so mbaɗidani hakkude ɗo ay ɗo peccen ɗo, so pecciɗo e gayni tan en tampata. Ay ɗo mbaɗen ɗo henne allif ko ni foti, ay ɗo allif nani sen mbaɗini allif jowiɗo nani, sen mbaɗini allif taƴƴo o moni, sen mbaɗini tiginte nani, sen mbaɗini kadi ni kadi wayani tan waɗani ko tiginte. Ɗo tan jangata mbawa ɗo ceerta e majjere allif gane ko pularo. Sa waɗini ay ɗo a waɗini tan, a waɗini a dañi a wattini ni, a gayni a fesiɗo a dañi a tokoso, a wattini ni, ayni a waɗini ko goto wonɗo a yiɗi fodde ɓeydu hen goɗɗo hono makko wona a podɗo, a gayni a ɗo ko ɗo janguɗa ko wiyete allif, ga janguɗa ko wiyete pular ko. Ɗo bange ma ñaamo ko ɗon mbawata limto qur'ana arab nandi ko jahata. Pulana sa wawi ɗum ma walle ɗemɗe goɗɗe ɗe, ɗum noon waɗi se mbaɗinade hen poftal en tampata en lorotako. Ɗum noon wadde mbaɗen ni beele jawen ɗum famde. Ay ɗo allif ko ni foti, ko jangate hen ko gila deftere nde fuɗɗi ha less mayre, kala ko wayni e nder mayre andu ko allif wiyete. Ɗo noon ko ha ganda so tawi a tawimo ɗo omo wayni andu ko allif tan wonɗon ha joni o waylaki. Ayi omon ɗon ay allif on ɗon. Ɗo noon ko allif kono ko dow jowɗamo, ɗum saabi mbiɗamo allif ay jowiɗo dow. Ay ɗo kadi ko kanko woni ɗo ko allif ko taƴƴo haalaka, haala no yahanno o taƴi haalaka mbiɗamo allif, mbiɗamo taƴƴo. ɗo ay ɗo e ɗo nandi ene wiye tiginte, gasi o tan mbawata hankadi wona a serti e nde ɗo majjere. Famiɗon moƴƴi? ɗo ko allif, ɗo ko allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo, tiginte. ɗo ko pular nden noon en paami allif tan woodi walla ay allif o nani. ɗo allif jowiɗo, ɗo allif taƴƴo, ay ɗo tiginte. ɗon so waɗi ni no waye ni, saha jiya waye ni ko tigite won ɗon. Gasi bindinama nani fuftinima ɗo ko ekko tan ha ganda ɗo jangata hande wadde ngara ceernda ɗum ɗo
ay ceeda ɗum ɗo poftina hoore ma ɗo alif o moni ɗo ko alif jowiiɗo alif taƴƴo ɗo ko tiginte alif nani ko oɗo keɓirɗa laawol wawde janngude o won alif o tan wiyete alif gasi o tan wiyete alif o gasni gollal o moni ga noon ko so adima hakkunde sara so adima yo wani so woni hakkunde bindol yo wani so woni sara bindol yo wani so woni arwande bindol yo wani hakkunde bindol yo wani sara bindol yo wani ɗum woni alif jowiiɗo alif taƴƴo tiginte pularne ko ɗo tan haaɗi to bange masgal aangal woodi ko a mawɗo a tokoso a poɗɗo ari ardi o tan janngata binda ɗum mbawa ɗum hankadi ceerta e majjere a ɗone ceerta e majjere alif ɗo tan kaɗata njawa ɗum wawde binda ɗum janga ɗum mbañiroɗa ɗum on saaha wonno ɗo kadi nde ɗo harfere a yalte e mayre a ɗigguinide yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo men joni ɗo ba saaha woɓɓe taw jiyani numéro men o yoɓe nodduɗo ay ɗo 77 baɗata ni 77 baɗa 900 yiɗoɓe jokkade hen ɓe 900 6 nani 14 nani nani 14 nan ɗon ni windirte 81 nani nanji wonan jiɗi jokkade hen o wala jiɗi waɗi hen ballal mum o ko ɗo wiya hen mbat joni noon ko Sénégal wona wadde mbaɗa hen 0 0 ay 200 ay 221 kono ene anda wona gasi ɗum ɗo ko wona jiɗi jokkade hen ɓe walla jiɗi waɗde balle mum ɓe ko ɗo mbiya hen dew jetto min ɗo noon ko janggata ko ɗo haaɗi hannde alif ma nani o woni kanko woni ɗo alif jowiiɗo alif taƴƴo tiginte ɗo ko pular alif jowiiɗo alif taƴƴo tiginte ɗo ko a mawɗo a tokoso a durtaɗo ni foti kaɗen ɗo